Bandam beela aɗa andi ndi diwri biyetendi liwre ene jiya e diwe ɓurɗe hewde doole ɓurɗe wawde diwde woɗɗoyde dow. Mamin kalane e video o jikkuji jeeɗiɗi ɗi mbawɗen jangude e ndi diwri, kono hade nden mbiɗen ñagoma mbaɗa abonné ngam keɓa kala video naɗo ɗo e Bella TV. Ko adi ko liwre woni diwri ɓurodi woɗɗoyde dow diwdat e diwe goɗɗe ɗe diwdata e colli. Jangen hen aɗa foti jokkodirde e ɓe ndenduɗa yidde, jokkodira e wawɓe mo wallude e ko jiɗɗa ko. Oto bonnutama e neɗɗo mo ganduɗa anda ko yiɗi walla gomani hoore mum. Sabu jikku ko rafi daaɓowo, te pular ene wiya haalnam sehil ma mi haalanma holi an, te ko mbuɗu e mbuɗu tan mbawi yaadu. Ɗiɗa ɓengel liwre ina wawi yiide ko raddata ko to woɗɗi ko foti no kilométre, te so yiɗum muɓɓata yitere mum a tanka jaggani ɗum. Wat noon e fandare ma, ñiiɓe hunde mbaɗa hen yidde ma e kattanɗe ma foof ngam mbaɗa ɗum. Tata ɓengel woni jambaragal. Liwre accata mukk ngam doole walla mawnugol ko raddata ko haɓat e mum ha heɓa ko yiɗi ko. Wadde no caɗele ɗe e mette ɗe tolni foof woto accu huccodir e caɗele ɗe, sabu aduna ɗo hulɗo foof yahata. Nayo ɓengel ko susde ko sirani. Liwre no asmanu o niɓɓiɗiri foof eno hendu heewiri foof ɓeydoto woɗɗoyde dow on saaha diwi goɗɗe ɗe cuuɗoto e nokkuji birniɗi. Jangen hen kadi aduna aɗa foti heblanade caɗele garoje e gurdam ma, kadi aɗa foti heblanade nadde ɗo sirani, sabu ko ɗum yettintama ɗo jiɗɗa yettade ɗo. Jaab caɗele ɗe janga hen bindanɗe kese. Joye ɓengel ko liwre ñamata ko joli, ñande foof raddat ngam ñaama. Jangen hen hoto yowo walla tugnuɗa e ko yawti, ñande foof ƴeew walla mbaɗa ko hesti. Aɗa foti andude no feewi holden poɗɗa yawtude hunde. Jeego ɓengel woni so liwre tolnima e diwde, yummiraɗo o jaggirta kon ko koyɗe ina weddo less, noon waɗata ina weddo ina hocca ha nde kon mbawi diwde foof. Yummiraɗo accata kon so wona kon mbawi diwde. Jangen hen e aduna ko ɓurɗa etade foof ɓuura wawde, te to ɓuuri mettude foof ɓuura andude aduna. Kadi jangen hen jiɗɗoma gonga e gonga o yadata e ma e ko jiɗɗa ñande foof, sabu so yummo accino ɓikkon kon mbawata diwde. Ɗum woni ko pulaar wiyata nagge fettu ɓiyum kono añani ɗum. Jeeɗe ɓiwel liwre jiptinat. So heeɓi duuɓi 4 wat diwata no yiɗiri ni, ɗon ƴettat feere jiptinde. Jiptinde nde woni yahat e perle ɓora sigeji ɗi ha laaɓa, jooɗo lebbi 5 dante sigeji goɗɗi. Caggal ɗum ina wawi wurde duuɓi 30 ɓeydoto wawde diwde, ɓeydo jogade doole. Jangen hen e aduna hewɓe ina jiiɗi waylare e gurdam mumen, kono ɓe jaɓata wadde ko sirani, walla ɓe ɗacca hunde ngam waylare nde waɗa, ko wayno yaadude e tardinoɓe ma walla wadde gueɗe bonnoje ta saaha foof. E miijoji ɗi nawratama yeeso e gurdam maɗa.